assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen nallen juule Mouhamadou Touba ɓurɗo windere jetti jinnaɓe men en juurim papa men wasila meɗen Nurtina Hamad Aloura e gorko mo Dara Halayɓe en dewre makko juurim ɗon dendagal seereɓe fuutankoɓe en jetti Allah kadi hannde dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade bandiraɓe émission men nde kewɗon joɗanade bandiraɓe kala saaha woni émission meɗen Njuddu Jeeri wadde noon ɗon jewnino min kono gandon kala ko jewnon ɗon min ko minen ɓuuri taw noon ko ɓinguel moon baɗiraguel moon kewni wiide Sadi Dia debbo ma ñam ndidu bande buuɗi sippa toroɓe sippata jaam ndi heewi ɗowande moon taw kadi ene dusodiri kadi e miñiraɓe muɗum e Soumboulou Sow debbo mo Tigguere Siré kono kadi hannde kadi emin jogui ɗo kadi invité amen mo ganduɗa kadi ko Fatima Ba so wiyama Fatima Ba noon ma wiye Fatima Ba mo Piindi wadde noon woni nen tigui hannde beelamma haade men woɗɗoyde haydara ko hokkude tigui miñiraguel meɗen mo dusodirten yewtande kala saaha woni Soumboulou Sow mboɗo andi on jewni noon on kankone o yewni noon o salmina bandiraɓe Soumboulou miñam bisimilla ma a jarama Sista Sally Dia ndero inde ko inde hesere Sista Sally Dia o natti wonde mama ko Sista Sally Dia Sista Sally a salminama no feewi min calmini yewoɓe Ayaw Piindi TV min mbayri ɗo noon min mbayri ɗo trop même par ce que koye voyage uji min gonno ne sella alhamdulillah jiiɗo kam fof ne andi kam suis en forme hande kam garɗo pour wadde trouver tous les questions inchallah on calminama on foof o ko Soumboulou Sow debbo mo Tigguere Siré on calminama bewɗo rugisal wadde woni bewɗo rugisal rugi Baboyel Sall en calminima ɗon gommi meɗen kankone min jewnima kadi eɗen gandi eɗen mbaɗa suivi tigui e émission ngaji makko baɗɗi fayida taw ko ar potten mo ganduɗa debbo pullo fo walla gorko pullo jontaɗo fo ne yiiɗi fottude makko e ndeɗon yewtere wadde noon eɗen gaari ga invité meɗen Fatima Ba min calminimama min jewninoma noon e Piindi Sally Dia salmitama salmitama ma sœur vraiment mboɗo wiya mi salmini on mi juurima on hande mi ardi ɗo e nder gallam somi ari ɗo hande mi wona ɗo koɗo mi ari mi tawi ɗo Sally Dia moniraguelam ndeysaan mi tawi ɗo Soumboulou Sow mboɗo wiya mi salmini on mi juurima on fof kadi salminago e mawɗo men bam men Abou Sambou Diop min mbiyanmomi ko l'homme social machallah on calminama on juurama a salminama a juurama Seydou Ba minen no wonini min bellammo tigui taw joɗade mo dumunna taw a yiyaka ɗo e nder Piindi jiiteɗa ɗo taw kadi koye émission meɗen mo ganduɗa ko Njuddu Jeeri mo ganduɗa kadi ma wonan en bellammo no fewi saabu ɗum so wiyama Fatima Ba eɗen gandi Soumboulou en hayso Pulaar on laaɓi ko Njuddu Jeeriji tawde ko jibinande teeru wadde noon en calmini en juurima ardiɓe galle ɓe ni no mbiɗa bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia salminama ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ha toon ɗo Burkina Faso kaw meɗen directeur général kaw Sambou Diop mawɗo ardi bonnani salminama juurama ko ɗon dewrten calminen personnel Piindi kala wadde noon hannde noon Soumboulou kam wi ene ardi doolo mo ardi kadi e forme caggal nde o jooɗi ko juuri en jiyanimo de ko tawno koye voyage tan woni joni noon Soumboulou ene waɗi jafe day voyage rek joni kay koye voyage tan joni jolfo makko ɓe tawde hannde kom ko Njuddu Jeeriji ballodiri e makko oɗon banggue wadde hannde woni nen bellamma hannde noon Soumboulou jaarten koye banggue ɗi ganduɗa koye ñalɗi fulɓe e lebbi fulɓe ñalɗi fulɓe e lebbi fulɓe aɗa andi no ñalɗi jogori e nder français jogori e olof ni enen eɗen jogui inde mumen wala yaay wadde désolé de yalla bisimilla joni noon Fatima Ba min mboɗo hooli on mboɗo andi kam par ce que mboɗo andi hande mbiɗa ñaldi Fouta ñalɗi fulɓe eyyi e lebbi meɗen e lebbi eyyi ñalɗi e lebbi joni noon sa yi hannde mi addi ñalde e lebbi aɗa andi so tawi hannde mi invite ɗo ko wayno pende ɓalejo en somi addini ɗum ñalde fulɓe wona kono tourvo kono somi invite les deux prof kam alay saago kadi min ngabbi ɗum seeɗa ɗum kam mboɗo sikki no towi seeɗa a jippinto ɗum seeɗa tan jippin seeɗa ɗum no towiri min jiɗotomi gayi koye Soumboulou so en mbi ñalde fulɓe eɗen gandi so tawi ko français wiyanma ko lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche wona joni noon lundi o jinmi andude holno wiyete e nder Pulaar altine tout court ala altine wona Pulaar altine ko alarba altine ko arab wona Pulaar ala fat altine minen ko noon min mbiyata de min de ko ɗum medmi annende e Pulaar ko gonga eɗen kutori ɗum no feewi altine talata en ɗum mbiɗon ɗum ko ɗum ɗo wona Pulaar altine talata alarba alkamis ɗum fof ko wona Pulaar eɗen kutori ɗum no feewi kono wona Pulaar en jeeya ken jiggiɓe
kono noon eɗon kutori ɗum kadi ko ɗum heewɓe ɓuri andirde ɗum e nder pulaar non non ɗum kam mi tofata ɗum kono pulaar mo jeeyɗo noon wona altine joni mi ara ka e Fatima Ba Fatima ma seɓoɗam hen Fatima lendi holno wiyete pulaar ɗum kam Sali Dia mboɗo annduno ko ɗum yejjiti mboɗo annduno ɗum kam no woodi ko ɗum yejjiti aɗa anduno kono yejjiti aɗa jaaɓi kadi altino kam wona pulaar ala altino wona talata o wona alarba o kadi wona alkamis o wona ala eɗen kutori ɗum noon Sumbul no mbiɗani kono noon wona e nder ñalɗi meɗen e nder pulaar taw koye fulfulde taw ko pulaar laaɓɗo o so tawi wiyama altine walla lendi ñalawma wiyete ko amde amde meeɗa waɗede utilisé galle amen meeɗa waɗede utilisé kadi Fouta ko jahatmi Fouta ko fof meeɗa nande ne waɗi toon utilisé wadde noon altine walla lendi no wiyete ni e français wiyete ko amde sen gummima e altine eɗen payeya mardi ala min haydara totona hen altamino waɗama min mi limanimo ko gandumi hen ko altine talata alarba alhamis min ko ɗum gandu min ɗum ɗo sa haali ɗo ha janggo haydara totobataki ɗo joni mardi o Fatima Ba ko minen nandi hen ɗon kam Sali Dia aɗa wawi wadde avancé avancé ɗo kay min andare hen kono noon micco ɗe tawde mi addi noon amde nde sono miccimo tan oɗon poti waw turfude ko heddi ko ɗum ɗon nde mbiɗa sikki min hay sami tourni 10 fois hakkilam o mi meeɗa nande wona ɗum ɗo wona gajade de franchement mi yeehi guure Fouta kewɗi hay yangue saabu jegla kam yangue ɓe mbiyata kam allarba walla ñane hawma jamma allarba ɗum ɓe mbiyata mi meeɗa nande ɓe kaali momum mbiya toon ni mi meeɗa nande min kam mboɗo nananno kono min meeɗa nande mboɗo nananno nenam no wiya noon kono mi yejjiti yaw ho meeɗa joni wadde mardi o wiyete ko mawbare joni ma sista Salli yaltuɗon amde mawɗo sista Salli yaltuɗon yaltu e ñalde ɗe yaltu min degata hay lebbini mi jogata ɗandude minema joni noon yimɓe ko Sumbulu binda ɗum Fatima Ba binda ɗum onon ne binde ɗum altine amde wona min dan min anda hay onon ganda joni noon sen garti ɗo e nder ñalowmaji goɗɗi ma namdi soɓe namdirima on ya il faut rester des raisons inchallah gongol kay noon wadde paamon mardi o walla enen mbiyata talata ko noon de ko mawbare ɗum woni pulaar o mawbare joni noon garen gay e mercredi enen fulfulɓe eɗen kewi wiide alarba wona mercredi kewɗen wiide alarba so tawi ga en gari ga e mercredi o Fatima Ba mbiɗa ha joni anda ha joni Sumbul min haydara mi anda hen kay ha dimanche haydara mi anda hen soɗa altamino hoorema haal ha dimanche mi anda mercredi o wiyete ko jeslare jeslare woni mercredi eyyi joni noon garen kadi e jeudi jeudi haalpureɓen kewiide alkamis eɗen kutori konngol ngol kono paamin wona pulaar woni no mbiɗen ni ha joni so tawi ko jeudi o wiyete ko nasade eyyi nasade min de pour haalandema gonga ay ko kalnoɗa premier ko lundi o sa nandutma kam ɗum joni ɗum gonmi e wadde ni haade mi artude e jeudi o joni min ko lendi o gonmi e artude Sumbul haltanam holko mbinoma joni joni e lendi mi anda no hay lundi o mi anda mi ji Fatima Ba lundi o wona mawbare mbiɗa mawbare o ko mardi mawbare ko ɓelli ko mardi nasade ala wona nasade wona nasade a woppi ɗum de a sowata yettade mawbare wona mawbare woni mardi ala ana wawa lendi o son ƴeewi mon foof ne yiiɗi wiyede noon ɓamtare a waɗɗani ɗon de mon fof ne yiiɗi wiyede noon kadi hunde nde ganduɗa mon fof ne yiiɗi nande ɗum subaka law mon fof ne yiiɗi wiyede noon te ko joni haala alanmi waɗ joni kaali ɗum nda mi anda min kam mi haali guila law mi anda amde holko firti amde Sumbul amde ko aaɓi ko firti ko aaɓi ko aaɓi so koye mo olof min kalremi ɗum ala e pulaar o holko firti ko aaɓi
aabi woni ko nganndaa ko ɓuri koko moƴƴi e ma koko moƴƴi e ma ko jigma dal eyi ko jigma eyi par ce que koɓe mbiyata ɗum aaba hawma aaba exemple so wiyama o ko debbo gaabɗo eyi woni o ko debbo badde mo jig o debbo momo jigma dal nanda jigde no wiyete pulaar haal ɗum e wolof daf la jig jigéen bi ku la jig la jigéen bu am wërsëg la bu am wërsëg eyi wadde ko ɗum woni amde sa nani amde tan kala ko amde o aaɓi donc ko ganduɗa ko quelque chose de ganduɗa ko wiyete ko uddito wona ko uddoto ko ɗum woni amde joni en garta ha ga e mercredi o holno mbinomo on mercredi o jeewa son jejjitani mawbare o kam mbiɗa jaggi ɗum mawbare kam sa ari hen mi anda ɗum mardi o mardi o woni mawbare joni mercredi o no mbinomo on nasande nasande ko jeudi andi anan jagga mawuji ni ande ɗi fof an sewri kala a jaggi ɗum ni nasande ko jeudi jeslare woni mercredi joni somi sen gari ga e jeudi he nasande holko firti so wiyama neɗɗo o ko nasaɗo holko firti nasaɗo wona comme genre naskede walla ala Fatima ba ko firti nasande wonamo ala hakkille eyi comme nasande nasaɗo tan hayso wona nasande so wiyama nasaɗo wiye o ko nasaɗo eyi eɗen jogui kongi mum mi anda ko firti ɗum firti neɗɗo mo watta porte bonheur hunde exemple ko mbiyata oɗo tema porte bonheur walla goɗɗum walla neɗɗo mo ganduɗa il n'est pas senseuse ko kala ko naati tan heɓi bonde walla joni omo ari ɗo tan gueɗe men ne joguino fewde tan o ara tan bone wiya ode ko nasaɗo eɗen kewi wiide ɗum leeɓaɗo leeɓaɗo en nasaɗo en ko ɗum ɗon joni wadde garten gay ha joni e ñalɗi ɗi joni so tawi en mbi vendredi eɗen kewi wiide aljuma eyyi aljuma o woni no mbiɗen ni eɗen kuftoro ɗum ha joni kono wona pulaar en wona ko jeeɗen joni aljuma o holno wiyete aljuma o wiyete ko moubarak gogo wade ene wiyede aljuma moubarak Fatima ba on kam yawtu sumbul gonga ma aljuma o wiyete ko mawde eyyi holko firti mawde so tawi mawde mo nenanmi o mawde woni ko mawni eyyi mawde Fatima ba ko firti mawde ko teddi tan ko teddi aɗa andi aljuma ko ñalowmo mawɗo ko ñalowmo wiyete tan ko ñalowmo bénédiction ko ñalowmo ɓuural woni ko wiɗo jo aljuma moubarak e fof donc wadde ko ñalowmo mawɗo ɗum woni mawde nde eyi sen gari ga e samedi holno wiyete e pulaar aset ana joni koye ɗum keddiɗa aset o ɗen kutowi ɗum kono wona pulaar laaɓɗo o wiyete ko hoore biir eyyi samedi wiyete ko hoore biir joni so tawi a yiiɗi firdu ɗum holko tagi en wiye hoore biir eyyi par ce que eɗen gandi son mbi altine tan ha no pamirto ni altine ha aljuma walla mbiyen amde ha mawde wiyete koye semaine he wona joni so tawi en gummima toon en payi samedi o e dimanche o holko firti moni mo mbiɗa hayre biir eyyi hoore biir mbimi hayre biir hoore biir par ce que wona comme fofde dal noppal jour mo ganduɗa kañum poɗɗa foftade foftade kay kadi wona gotum fofde holko woni fofde moye nooyi ɗum ɗo fofde woni nooyi eyyi joni foftade woni fofto noppalu eyyi joni wadde jiɗɗa wiide wadde hoore biir nde koye ñalawmaji hol ɗum ñalawmaji pour foftere ñalawmaji poftorɗi poftorde sen belama mbiyen français weekend weekend aya eyyi wona di lundi au vendredi ko jour ouvrable samedi e dimanche koye weekend wona donc ɗum tagui wiyete ko samedi o wiyete ko hoore biir sen gaare dimanche o wiyete dewo hoore biir ça veut dire samedi dimanche deftoɗo en dewo d' accord donc
en paami kala ko woni français walla olof walla mbiyen e ɗemɗe goɗɗe ɗe eɗen jogii ɗum kono heen sahaaji en kuutortaako ɗum kuutorɗen ɗemɗe goɗɗe exemple hannde ɗum kuutoro arab haa yimɓe cikka ko pulaar jooni altine talaata alarba alkamisa aljuma ayi aset alet yimɓe heewɓe cikkata ko pulaar o te en jeyaa ɗum ko arab kono en kuutorima ɗum hankandi haa wayno en jeyti ɗum ni te enen eɗen jogii kongi muɗum min e meeɗa nande ɗiɗo mawuji mi janggi hay soko laawol gotol mi janggi école pulaar kono hayni janggam école pulaar nde kadi min nenano walla taw ɓe binda ɗum e ɗum ɗo calendrier pulaar o kono mi meeɗa lirde ɗum mi annda ɗum meeɗa andu wadde Sumbulu an a janggi pulaar mi janggi de holto jannguɗa ɗum kas foyer Dalifort oɗo holnde en ɓooyiide par ce que wona 2016 en walla 2015 en on noon tan ɓe dañino defte pulaar ke kono est ce que Sumbulu ne liira ɗen defte no mbiɗa liira kono alan probléme o woni comme neɗɗo mo ngannduɗa wona haal pulaar sene liira pulaar no waytani min ko noon mbaɗanmi comme exemple so neɗɗo ne liira arabe comme arhuran seɗa jangge janngowo arhuran no janguirta arhuran ni e mo ngannduɗa koko janggina arhuran e traduire français sene jangga ɗum kamɓe ɗe wonta gootum eyyi sa haali pulaar o min mbiɗa wawi haalde taw min no kaalimi ɗum ni accent o woni ko labta ko noon min kono mi janggi seeɗa pulaar de yayam nannono kam toon machallah Fatima Ba an janggi pulaar meeɗa janngude pulaar te Fatima ko jibinande kañum ne Dakar no Sumbulu ni a meeɗi yaade Fouta gotol jaaɗa Fouta ko tawi Fatima ne haala oɗo pulaar laaɓa comme tawɗo nena me babam na kaala garmi minne ne ndewmi heen machallah battumi haalde noon tan ɗum mbiyata ko jinnaɓe ko duusat tan ɓe duusi en ko enen jettinta hande noon so tawi on jii no mbamini yorde Sumbulu Fatima woni kam ko mabel debbo pullo jiɗɗo pulaago tigi on woni Altine Diaw debbo mo jammel gonɗo to e France ummade France tan ndeysaan waɗa emballé wutte poɗɗo ni toto ɗum gogo Rigui Sall wiya nawanam ɗum Sali Dia wona hunde wemde wadde ko weltanademo e weltanade dendagal yeeɓiyankoɓe men e wiide kadi mon fof ne andi kala jaydiyanke animatrice kam sa ɓowni ɗum tan a hokki ɗum arma tigui wadde noon en mbi Altine Diaw ma bel ɓonugal ma yooɗi jiiɗum fof kadi wi yooɗi wadde hande somi yooɗi ko an tigui yonnimi yallah junnu ko ma ko Seydi Diaw Fara en calminima min calmini dendagal France naaɓe e dendagal kadi jammel naaɓe rewde ɓinguel mumen Altine Diaw Allah jarama a jarama Seydi Diaw eɗen garga e wadde joni haden garde e lebbi ɗi mi adda noon question mo ganduɗa kam ne weeɓa seeɗa wona e joni moƴƴi hen kam Sumbulu kewel no wiyete e pulaar kewel ala kewel o ko elle addina ɗum ɗo ni en kala ɗum ɗo Njuddu Jeeri ɗo heɗe kewel mi andani kaali walla en kalani komi namdiɗoma tan kadi wima kala ko namdi mami ɗo ɓoye juuɗe fof komi garto hen mi ƴeewa beele ko namdinomi kone heddi ha joom walla heddani saabu ɗum aɗa yii ɗo ñanden fuuɗo gonduɗa yummiraɓe eyyi nodduɗa ham ɗo téléphone aɗa wasoɓe kolluɗa yummiraɓe aɗa ɓuuri ɓe nande pulaar mbiɗaɓe no dépense wiyete pulaar ɓe donki nani mbiɗa salminaɓe ke mamiraɓam Mam Sile Tigguere Siré Mam Sile garmi dal mbimi mam no dépense wiyete e pulaar mbawi dépense wiyete ko dépense mbimi ala mam dépense ko ɗum ɗo ko français mam mbimi min wona ɗum jangguinami de o yi Sumbulu mbimami dépense ko dépense ko pulaar wi dépense ɓe mbimi ala mbimi Mama Sall dal wi amen Piindi TV Njuddu Jeeri o wi amen dépense wiyete ko daw ñalti eyyi joni noon fenêtre o wonno probléme am fenêtre o mbimomi mam fenêtre no wiyete e pulaar o wi fenêtre wiyete ko falnete hawmo fallantere mbiyami mam wona fallantere de wonde jogui inde o wi Sumbulu an kam to guiɗɗa ɗiɗo pulaar ɗum wona pulaar ɗum windaka ɗum ala e ɗum ɗoji pulaar mbimomi mi haalnama kono mi yejjitini ko wontuno kadi fenêtre e pulaar joni momi nodda joni noddumi masale haali ɓe jaali toon ha mayi ɓe mbi joni ko kamɓe mbaɗeɓe tendance kamɓe fuutankoɓe joni kamɓe mbaɗeɓe tendance ɗum no wadda ɗen ko fierté mawɗo so Njuddu Jeeri ha ganduɗa ene korise fuutankoɓe kam ko beelam joni min noon ɗo gonmi ɗo probléme am woni ɗum ɗo kewel no wiyete pulaar wiyete ko pourtant nak min mbiɗa foti andude kewel par ce que kewel
mamam min ko ɗum ɗo wonno no joni oɗoɓe ɗum ɗoɓe baño mama wonno baño mamam kono ana wañani so mama woni baño a wona baño ko nafat ala par ce que mbiɗa andino inde nde e pulaar par ce que mi yiyanno ɗum ɗo jiɗi gallaji gallamen hande de a ɓoddama Fatima Ba kewel no wiire pulaar wona lella wallay ko lello wiyete billahi ko lello wiyete o ko ɓajjiri kam ma tande par 4 taw so ɓe haali hunde sen joni buran so ɓe arti ɓe namdirma non a siftori joni wallahi ko lello wiyete wiine ko lella lella kay yo joni noon wadde eɗen gara ga ha joni wadde caggal no gummiɗen e ñalde pulaar eɗen paye lebbi pulaar eyyi eɗen jogui janvier février mars avril mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre tonde ɗi gandumi hen ɗi hoɗi jaggumi hen ɗi kewani yo joni noon mi ara e janvier so tawi ni ko noon ni so tawi ni ko miijim ko ni ko noon kono ko miijiɗa ko waɗande an hande machallah ko a professeur e nder pulaar joni Sumbulu haalnam janvier no wiyete pulaar mi anda ñalɗi kam mendano haalirde lebbi mi anda min da goto tan jaggumi hen inde wotere on tan jaggumi hen anda janvier o mi anda min dal goto e ɗiɗon somi jumani ele ko goto tan gandumi hen woni yawo mi anda yawo wala nen hen no ma sali oɗo sister selli oɗo waɗa sabot so tawi ala hen nomi ala hen haade mi wawi wadde avancé harma jagguɗuma korka korka nan ɗon oy korka koye lebbeji yaw korka kam mi jaggi koye lebbi ɗi jiya yaw joni an programme korka ko holdun lewru wona koye janvier février walla mars walla avril hol lewru pulaar wiyeten korka korka pour an korka ko lewru quoi korka tan mbiyan foftino hooro joni Fatima haalnam janvier no wiire pulaar ɗon kam sali dia yadam ɗo e sumbul ɓuri sikki ɗon kam Sumbul sumbul ɓuri kam ɗon gandal ala kadi ɗo biyetede hen dibo mi anda masere on wan sabote way ala mi bir jogui endimiji bowal kam juuta amma kam note ko kaani fof ɓe neldire kam vidéo ji masere on wan sabote janvier wiyete ko silo silo no noon binda ha feewa silo sa yiiɗi heftinde tan silo tan walla siftorde mbiya issilo silo janvier wiyete ko silo silo joni février holno wiyete yaw angam yawran jagguɗa yawa beelo avant korka walla après korka ma jaggude yawde min de yawa tan mi anda holum mbiyata yawo Fatima février no wiyete wona dewo korka février dewo korka eyyi anda février wiyete ko colte colte ɗum ha ɓawa jangga mi andata ɗum en gaare ga e mars no wiyete manda mars manda Fatima mi anda mars de anda mars gaw mars wiyete ko mbooye mboy kadi so tawi a ƴeewi tan ni tawi wonɓe Fuuta ɓe e poti wawde yiitude konngol ngol par ce que sa yeehi Fuuta ene wiye joni oɗo dumone no mbooyni en waɗi mbooyi mbooyi Sénégal aɗa mars ene wuula ene heewa keneeli donc wiyete ko mbooyi sen gari ga e avril no wiyete Fatima ko sumbulu wino joni demmare ko mbinoɗa demma ala wona yawa demmare wona demmanare mi yejjitino demminare jiɗɗa wiide demminare an maɗa koye jimol baba ma ɗum wiyata ɗum demminare ɓuuri ngol ko fan sam noon sa wi noon tan wawi wonde te kon pamare nda masali ko change belende ma waɗi joni o ko belende invisible o wayi par ce que mi yiyanno nde gonta waɗi touché a waɗani andare joni ko belende invisible waɗi sam joni mo ɗo mi yiyaɗa haydara wallahi ƴeewa ko noon waɗen noon sibol wona ko ƴeewande joni noon komi jiitat ɗomo feere foof joni ko belende invisible mbami joni kam yiyatama joni an anda mars en gummima e mars paaɗen mbiɗen koye avril mo ganduɗa avril no wiyete ala ɓanda setto eyyi setto kay fonno wonde ko septembre setto nde nanda garen ga e mois de mai no wiyete mais kam mi anda mai
mais wonko nandarde mais maade me manda sumbul ana wi non ganda hen seeda kadi min ɗin tan gandum hen Holdi? yaw e ɗum ɗo ɗin tan gandum hen par ce que mi heewine nde amenda yaw kolon ma an ma sale ar hen wallam tan arnam e yawo ma yaw la ila yaw mbiɗa nana ɗum ko heewi mais wiite ko dujjal dujjal an exemple hande so wima ɗo sumbul waɗanam ɗo dujjal walla dujƴinam ɗo ko firti ɗum dujjal wona humbal tuba ko firti dujjal exemple mbiya ham dujƴinam ɗo eɗen jogui ɗin onon ɗum konnguɗi e pulaar walla dujjude walla yimanam ɗo amanam ɗo amana wiya ɗum dujjal dujƴinam ngam ok paani dujjal joni sen gummima e mois de mai eɗen e mois de juin juin no wiyete Fatima Ba juin kam mi anda Sali minen mi anda yawo o tawnene ɗum ɗoji ɗi Sali haala min tan kulli kam min kam ko ɗum gandum joni juin wiyete ko korsa juin wiyete ko korsa joni hande en kaaɗat ɗon à partir de juillet min gatto hen émission ngaji men goɗɗi inchallah beele ko haalaɗo ko en wawa heddade haqqillaji enen joodiɓe ɗoɓe kadi heddono haqqillaji e yeeɓoɓeɓe woni no mbiɗen yen paam enen fof ken janggoɓe min hooram joodi ɗo gomi koye jonkude par ce que kala Njuddu Jeeri ko min wallata min komi Njuddu Jeeri mawɗo min hooram jibinaka Fouta jibinaka ni Sénégal saka Fouta wadde noon min hooram koye Njuddu Jeeri ɗi jeeyi wadde enen fof ken janggoɓe nde tawno mbiyata jangde gasata kono noon enen janggoɓe ɗo jangata ɗo ko ɗon janginta eɓe janginta ɓe kadi koyemumen kadi en mbawi kadi jangguindema wadde aduna ko jangde tan wadde ko mbattan ɗo ko oto jaɓen ɗum so tawi en gardi hen hankkandi ha ɗo o namdalam sakket e moɗon ɗum kam ko namdal bemgal mboɗo andi tan moom jiitu ɗum e sumbulu honno lapin wiyete pulaar lapin lapin nda ñande tan min jahata Fouta nde nen wirto oto amen ha yayam haala inde nde fay yaw jibi janggaɓe wono lapin an accam lapin o haalta hayɗo o weddoto kam jiwi o weddoto kam mi natta e ɗum ɗoji ma ɗum ɗoji ma woni koye walludem o wallani kam ɗum ɗo wiyete ko hay minde anduno so heewi ni e goto franchement tawi mo ɓekka fate lapin wiyete ko an kay hay neɗɗo no toñire ɗum ni o yano pom jibi weddoto kam kokoye abunande ɓe caɓitat kam wow e pourtant mo nen ɗo mi anda kadi ɗum yaltude nen ɗo tan ruttito eyyi nen ɗo mbiɗa ndiyamnam ɗam ko darami ɗum ko hakkilam woni hen ko ɗum tagui ne yaha en ciftori ɗo fo ala ko ñinoɗa wiide ala mi haalta jala kam oye ko ñinoɗa wiide e laabi ceero o mbiɗa salototene ala anda ɗum kono acciɗɗam e yam tan mbiɗa anda en ɗum ciftori ɗo pende ɓaleejo hay pene ɓaleejo ɗo foti andude ɗum eyi sa mi pende salminimo ɓaleejo andata en calminimo juuɗe calminimo ha to to woni wallay jewnimo jewnimo ya ala probléme Fatima lappe no wiide pulaar lappe kay ko wojere joni noon so heewi holno wiyete so heewi wiyete ko boji boji an joguiɗa ko probléme de wadde pronosé boje eyo boje eyyi boje wiyete ko boje eyyi yo non min ke inde nde majji kam kono tan mbiɗa andi kam wojere kam mbiɗa andi ɗum ñande mbiyam nomin jahata wuramen jamma auto ne wadde traverse tan o dogi déjà boje yamne wi dar wojere nen yaha ɓe mbimata yamne wiye woto furankoɓe kam ñamta boje mbimi yaaɓe aɓe ñama ɗum de maaro min ka ko jeeya koye animaux ji ɗi ɓuurmi yidde eyyi no mojere min mboɗo weeni jojo fof mboɗo yiiɗi nede ɗum e nder gallam e tawno ko animaux joɗɗo machallah wadde noon woni en beelam
woni no mbiɗen ni en garino ɗo pour wawde addande bandiraɓe ko gadduɗen ɗo ko yo paam kadi ko feewi hen fof Allah subahanahu wa taala kala kadi ɗo janɗen hen wona enen wona kadi sago meɗen ko Allah haalirno nde tawno neɗɗo kam baɗɗiɗo yanata yen paam tan woni mbiɗen enen fof gonɗen koye janggude émission kadi eɗen gandi ko émission ji mabɓe préféré uji jeeya yimɓe hewɓe ene mbaɗa men messuji e weltade tigui en calmini ɗon bandiraɗo gorko o Bambo Ba gorko mo Seeno Paale nde tawno kañumne ko mbaɗo suivre émission o kadi omo yiɗi ɗum no feewi e dendagal tan bandiraɓe ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe ɗum kadi ko weltortoɓe ɗum en calminimaɓe en juurmaɓe kono jeeyi ko ha to Belgique en calmini ɗon mawni meɗen sehil meɗen Coumba Sow ko yummum Diki Selam kono kadi ko yummum Mariame wadde en calminimo en juurimamo eɗen gandi kankone ko jeeɓo émission ngaji ɗi no feewi no feewi calminimo han calmini dendagal bandiraɓe wonɓe Belgique eko taari Belgique fof wadde noon en dokkat konngol ngol Fatima gara mbaynoɗa bandiraɓe ha saaha goɗɗo yo paam noon kadi juujo fo inchallah maɓe jiiɗo inchallah e kay Sali Dia jarama a weltanama kadi mi weltanima jooɗiɓe ɗo ɓe fof hay Sumbul Sow mi weltanimom e caméraman uji men ɗi kamɓe ɓe calminama ɓe juurama vraiment a weltanama hande a andini min ko heewi ko ganduɗa min ganda ñalɗi lebbi fof ɗum ɗo ko jangde vraiment mi wiyat tan Seydi Dia ko mbiyata ko Diadiaɓe dogani machallah eyyi kay wadde ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi inchallah Seydi Ba Pullo wadde noon Sumbul Sow hande kam min komi dañƴo e ma sagam par ce que min aɗa tagui mboɗo softa e yewtere nde tan joddoɗen ɗo won noon ka soso komi Diadiat ene welam tan jakkude sosoɓe tan mboɗo feewi ɓen tan ha lelo min de belandi ɗum ɗon ala probléme kono ñalawma haɗani e goto ñalawma haɗani e goto konngol ma bayni ko Seydi eyyi ko weltare no feewi artude kadi joddade ɗo hen e ma par ce que wax dëgg yalla en mbayri ɗo hen no feewi en gardani doole ni ko seesa tan min gardi eyyi par ce que neɗɗo sa yeehi ha arti kadi a wayri émission ngaji sa arti gondata hen kadi ko neɗɗo kesso donc minen o paɗe min kadi émission kadi goɗɗi ɗi inchallah Penda walla mbiya Adama a salminama a yewnama min neldima message e jabba kam taw kono sa jaabima no mamam yewnude hande an fonno joɗade ɗo mbirima ene belditira konnguɗi kono a waɗama big bisou Allah jarama on jarama no feewi so wadde mi wi Seydi Ba Seydi Sow ko beelam mam tigui e rendude moɗon jonde kala saaha wadde noon en jetti Allah en jetti tigui ardiɓe e galle ɓe en jetti kadi wonɓe kadi e galle ɓe fof hande kadi joguinen kaɓirɗe ko bandiraɗo gorko Djiby Dieng gorko mo Kanel Kanerede kono ko noon tigui ɓiɗɗo meɗen kadi banimen gorko Abouba bewɗo Alsane Ba o salminama o juurama kamɓe joguinen kaɓirɗe to e montage o ko Ali Samba Ndene Fall en calmini noon dendagal bandiraɓe wonɓe e diaspora ɓe wonɓe États-Unis ɓe calminama no feewi mi yi messuji moɗon emin gandi tigui no mbaɗon haqqille moɗon e Piindi TV surtout kadi émission meɗen Njuddu Jeeri ko émission mo jiɗɗon tigui mi salmini on wonɓe France wonɓe Allemagne wonɓe tan Canada wonɓe partout dans le monde on calminama on juurama koɗen jejjita wonɓe to e Afrique wadde men jaaha to e Abidjan aɗen calmini toon bandiraɗo gorko tedduɗo woni Alsane Niane gorko mo Daw eɗen gandi en jii no ñanden Daw taw kadi nawno en toon ko siyaare ba makko en jii kadi gueɗe baɗɗe fayida ɗe mbanno toon eɗen mbiya ɓe yaldu junno ɗum en calminima en calmini bandiraɓe dawnaɓe foof par ce que min Djiby Dieng jaaduno toon kono min jiino mbayi yidde Piindi koɓe doga ɓe gara Mamma Sali wadde dawnaɓe foof dewrama ɗon calminama sen mbi Daw noon min dutto ha Kanel nde tawno eɗen gandi so wiyama Daw wiye Kanel wadde noon kamɓe foof ɓe calminama ɓe juurama ɓe ñaganama Allah moƴƴere kala ko feewi yewtede ko Allah subahanahu wa taala o ko ngakken fof ko enen kono wonano ko ɓuurani men jaam dow jaam less jaam do hakkude o tan dume men Allah jarama amin ciao ciao